On to mi woni? Min ko to mi woni, ko ɗum humpaɗa. Hirne nawnaare mon nden nani. Nani? Hirne nawnaare mon nden ɓuttinanon lan nani? Awa ko. Ala min ko moodi ma. Ha? Kere mi annda ko moodi am. An ko moodi ma. Hannde haala lanniri on ne, sina ko on haalnan min ko moodi am. Aduna ko en sonkaade, ha? Aduna ko en sonkaade. Hiyo en haala way sa yo yeñamaare. Aduna ko aduna fo, fo, fo. A waɗi teede. A fo, a fo, a Mi kipa on honɗum, mi kipa on honɗum. Anndi ko honɗum, to sonja nani. On gaynanaa lan hay pus. Hatta mi yaha mi ɗaɓɓa gaynaneeɓe lan ɓe. Mi yaha mi ɗaɓɓa gayna. Et puis, anndi on hunduko mon ko to e programme ji anndi nan. On nani? Hunduko ko to e programme ji, mi ronki golle doole on jamais. Mi ronki. O woni a o yanga. Ay me fuso hunduko ko. Ngar ko wal ɗon ɗon. Ko donke. An wata pannan ɗum ñaama. Wona ɓannangol on tun mi watta. A pus, a pus, a pus. A waɗi tawa mi ñaama fus. Ɓaya mi a tawta. Mi walla on yan wurgo. Aɗa ɗi wiccaari la. On nani? Aɗa ɗi wiccaari la. Mi ƴetta e wurgo ngo mi ara mi joƴƴina ko dambugal. Ƴetta e wurgo ngo mi adda. Ɗan no alor ɗon hannde sarbet. Wuc. Ara on tuttaari lan tun fii Allah nan. Ako. Tacco, anndi kono so laɓɓitay nani toon nodda. Sinano miijo micco, sinano mi, ara mi miiji toon. Mi memi noon ɗo, billahi wallahi, ko ɓay tun. Ko ɓay tun. Ene ɗi kolli mon sappiɗe nde bikkuwol. Na onon hakkunde Allah na onon. Ko min waɗi hoore ya. Billahi, si mi mooɓi jooni mi yehi, faami? O wi, ƴetta Lawratu walla mbiya wurgo, walla mbiya mi yara, walla mi ñaama. Si mi mooɓi jooni mi yehi, haray miɗo ɓuttinani hoore ya. Ko ɓay bani koye mi heɓanaari on. Si mi heɓanno on, haray no mi heɓi golle. Hino boobo, hino nawnuɗo. Subhan, bani mi heɓaari, Allah nandi ko watta kon. Bani mi heɓanaari on jaka. Bani mi billahi, bani mi heɓanaari on. Bani du reedu wonano. Ma dare no miɗo helsi. Ama haala. Ama accu muññoɗa. On gon lamara. Accu muññoɗa Lawratu. Anndi ko yawɗon ɗon gaske na lamaraano jum murtiduɗon e mum ko ɗum waɗi on nde nawnaare ɗo. Accu muññoɗa. Ala anndi reedi hay mi nawna fof. Ono. Ay mi nawna fof. Fof hay mi nawna accu. Ɓe o lettorani e mayno ɗon ko ɗum ɓurani on. Ara goɗɗo ɗumannaake e mon. Hey no walor ɗon. Hey no walor ɗon fii ɗum ɗo fof ko mi feggo mi yana wonen gootum. Ɗum ɗon non watta. Min mi wanorta no wonirɗon ni. Ina no miijo mi. Jakale ɗon anndi muuseendi. Iɗon nawni jaka, jaka mo motti on, on anndi on tigi motti on. Jaka mo motti on. Amana. Lawtu accu, lawtu accu. Ina no miijo so fiɗi non e kinal ngal deppoto. Lawtu accu, e mo mooduma accu. Accu. A watta lawtu. Baabe, baabe, hannde non, hannde mi ronki kof hannde. Hannde hatti, mi ronki kof, ñande ɓe mi ara, min non mi ɗumannoto. Mi iway to, mi iway to, innon lan muñño, muñño. Hannde non mi ronki kof hannde. Hannde on ko haa ɗo, potto potto kaa ko jimbal. Hannde mi ronki kof. Eyo, sonja on mi ronki hannde. Ɓaana fii ko honɗum mi ronki hannde sonja. Few, ñande ɓe sonja. Ii, mi sonjo ka mi yaha ka ton ka ta kadi ko mi sonjo. Mi ronki baabi. Mi waawata ɗum ɗo hannde kadi. Hay so newnana lan hannde. Hara on newnana lan mi arta yande. Mi arta so newnana lan parce que mi ronki sonja on. Kadi aray sonkana lan. Lawratu neene hannde ko wonɗa ɗo wona bo. Ɗa anndi ko bonnan ma, ɗa anndi ko moƴƴan ma. Mi noddiima, mi yewtiima, mi misaniima, a faamaali, mi masi, a faamaali, mi janngi, a faamaali, mi firaniima, haa jooni a faamaali. Ina ma ɗo wona bo. Gila nde ma hannde ndaar ko ɓuran ma o waɗa. Min on problème an alaa nder ton. A nani? Mi nani. Ko wonɗa waɗde kon noon mi anndinte noon, mi wonaa mi yirɗa. Wonaa kadi neene ma yirɗa. Ɓay neene ma kanko, gila mi ƴetti mo hannde, o yeddaali esiraaɓe am. So tawi noon an woni min ɗo yewtude ma, min ben ma, mi jooɗiniima, mi yewtiima. Ñaago wonaa ɗiɗi naa tati. A jaɓaali nanugol. A inni an ko aduna on ɓuran ma. A tewtike woyen woyen, a tewtike haala haala. Ijatu, yo Allah hawrindine saabu mo. Baaben. Nani? Baaben. Min on non ko mi anndi kon, ko an ɗo. O nawerde ma haray dey. Ko maapinin mi nini ko mi ñaama. Ayi ko mbayla ɗo mi woni, hay golle alaa heɓaade mo. Mi yangotaako ɗo haa mi heɓa. Mi jonna ɗum debbo son, debbo murtuɗo ko moodi mum. Nawdi ma no wuuri. An non ko onon heɓimmi. O maaya, o nawni. O jonnitaali. Si a jaɓaali jooɗaade ɗon muññoɗa. A wiina ɗum, hara hiɗa heɗa. Baaben, ko ɓay tun on ma on ƴetta tan ɗo hara wacciton golle mon nde yo ñalla nga joɗɗon iyo feƴƴata ɗon ko. Ko ni kadi ko iiragol woni golle mon, ko yo iiro o yoodo. Ɗum le woosi ŋatiima tun ma memi ɗen joɗɗo raaɓete. Tawi non ko ɗum non ɓurani on ko mi nawnta ko mi ara mi waalo ɗo mi ruko non rukorde non ino ngal e ngala ko ñaami. Haray waɗe ko faala ɗon baabe. Min on non nden nawnaare ɗon mi nen ɗo mi yiɗay nen ɗon raaɓa. Min mi artay. Min mi artay de mi wontata ɗon. Eyo. Nawnaare nden. An a gayni feetude fey. Yo nawnaare nde raaɓa. Nde raaɓay de wo, ko ɗum ñawde ɓe ngarno, ko ɗum ɓe nawno nde nawnaare wala. Ɓaan Allah waɗina min baaben to yelano lan ɗum. Eyo, ko ɗum ñawndo ɓe wi, wo nde raaɓay. Jooni noon, si mi nayi ɗum hawre yan ɗon, haa ɗum raaɓi la. Iɗon inde ngalaa ko ñaame, ko fii no ñawndorol lan maa poto noon, ɓay no soti na goɗɗum woni toon. Hi, min mi waawataa ɗum ɗon, baabe. Jooni en fotti, waɗu faale ma o. Ella, ala, mi arta. Nani? Awa, mi arta. Waɗu ko faala ko. Ella, ala. Jooni min mi arta. Min on mi ronki sonja ma o. Waɗu ko faalaɗaa o jooni, ko ɓuran ma o waɗu. O tabara. A sonjike dey. No kono gerdi. Cella, cella. Kaɗo haala no dokki. Wati fof sala faamoy. Ɗaɓɓe, ɗaɓɓe, ɗaɓɓe. Honno ɗaɓɓere? Ah, ok, ok, mi faami ɗum. Tappe. Kono ande kadi goɗɗo yaw ɗaɓɓere no selli, arta no nawni. Ɗum no compliqué de seeɗa. On ndaari lekki fii ɗum? Heɓike? Heɓo. Kala ɗum heɓorta. Kala mo ko ɓe wata yiide ɗi piiji. Si tawi tun woni ɗen an memoy kun goɗɗo ɓaawo tu, o fiɗiima ɗen ko fiɗuma wo. Wona sa farana si ɓe fiɗiima, a ñawndeke wo farana. Ka fiɗeɗaa ɗon ko toon ñawndotoɗaa, wata ñawndaade e saare ko. Kono goɗɗo goo ndawar ɗon huti. Sa fiɗaama farana ko farana ñawndotoɗaa. Si ko sigiri ko sigiri ñawndotoɗaa. Si ko fiɗaraɗaa o ko ɗon ñawndotoɗaa. Mema tun goɗɗo few. Mema tun goɗɗo few. Mema. A memaali kun goɗɗo? Kono noon na mi woni yettaade, min koye haala mi woni. A faami? Min mi wi'u tun goɗɗo si tawi woni o yalti, yo reenu juuɗe makko ɗen. Hara o memaali kun goɗɗo, ɓay so o memi kun goɗɗo ɓe fiɗii mo toon korte. Ko toon kadi o ñawndorta, ɗum lekki ɗum heɓotaako nokku goo harana ɗon. Ayi, min na mi woni wowlande dey. Kono anndi tun, ko ɗum kadi, foofaango on kupi. Anndi yaadu si naɓoraaɗo o addoray. Ɗaɓɓere ko ɗiɗi. Ha? O noon, tawa ɗum ɗon ɗum defeenu ko mi ari hiwragol ma ɗo. Ɓillituɗaa ɗo a wiya si mboddi fiɗaama e ɓurko. Je n'aime pas ça. Min ɗa ari a wiya si toko kono ko a junjaama landa. Moi, je n'aime pas ça. Na mi ari hiwragol ma piti pitinnoɗaa. He accirini, ko honɗum an addu ma ɗo? Non, ko hiwragol mo. Min ko honɗum addu ma ɗo? Jaaja. Ko honɗum addu ma ɗo? Koto tabara la. Min an koto, moodi. Awa, feeti. Min ko hiwragol o mi ari. Menen men tefa Samba, men tefa Demba. Ko addu ma ɗo? Allah ɓeydo afiya nan. En ndaara lekki fii mum. Imo tan so. Imo. Iye. Ko ɓe yaɓe ƴetta hoore maɓɓe waɗgol naafigaagal yo a arta. Ɗum addu ma ɗo waɗgol escroc-yaagal. Anndi ko no mi tawi mo wowlande ɓe. O way. Min ma, mi anndaa o ko ɗum. Mi anndaa toon si, so waɗaani ɓe ɗo ko. Dawa ko. He? Mi anndaa wo kon ɗum wona o wowlude. Himo ɓarindaade ɓee ɗo, an noon mo nawni waalike, an ari ɓarinda kon on ɗo. Haray hay fof so luttaaka. O ɗo koye hannden kadi jooni, huunde jooni ko hedde, alaa ko jooni ko heddi ko woni o waɗaali e ma ko o wiyaali e. Acciree mi, acciree mi. Lanni, lanni. Lanni, acciree noon on sella. So immanoke ɗon ferro sono daade makko ɗo. Parce que o wataade ɗo yawa on on sella. Ma o ara ɗo sonka e hoore mon on sella. Awa. Anugol ha. Ɗo. Si goɗɗo fewti nokku goo, o yiyay moneeji. Hannden kadi ñan, ka yaasi ɗo, on alaa waalaade ɗo few, ɓaa ko so waalike ka yaasi ɗo, goɗɗo ara yawo on ɗo. Hannde kadi ɓe waalotaako. Few, yo ɓe accu, hannde kadi en yaltintaa ɓe ka yaasi ɗo. To, hannde no wifa to moƴƴa.